o wi noon wala yajidu ka tawa dañani man yusallifuhu mo ena ñamla mo ijahu ɗo muddu korka ɗo nam o dañ o ala ko muddi o ala ñamluɗo mo ɗo muddu o fukkima e dow makko gonga kono ala ko muddi o dañi ñamlowo mbo hande o dañi fof wala haw soñoye ɗum ko yoya o ñamlo o totta miskineɓe tigi ɗo damal ngal haaɗi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim tigi ko noon tigi jarama ceerno Hammat Diallo jaram kadi bandiraɓe heeɗiyankoɓe sakti men Dakar FM jaram kadi karalla men Abou Thiam maccuɗo haajo mum e yewtere men andu diine ma ɗum noon joni joni garan e namde diine ɗe so Allahu lamɗo jaaɓiya maden jinanu rabbana kala dewɗo sunna ahmada hamaya sasa fa ko noon tigi jarama karalla men non ceerno won namde fodde namde joyi tan walla jeegom gari hande namde gandal ngal kanko oɗo o namdi o wi ko beele neɗɗo so joguima jawdi muɗum jawdi ndi nofru ene taƴi beele ene yona layya walla yonta layya eyyi so hoddirama ko taƴi ko yettaki tataɓal ene yaafe noon mbiyata walla ni so hay so yettima tataɓal tan yawtani ɗon tan haaɗi ene yaafe saabi teskede nofuru ala tew ala ƴiyal kañum ko nguru tan ɓolo woni ɗon ko taƴi ko tawi tan haaɗi tan koye tataɓal nofuru ɗo so noɗama pecce tati koye tataɓal he tan haaɗi yawtani ɗon walla ko manque tataɓal ene sella sinno koto laaci wonno so yettima tataɓal tan e lem mbiyata ko sellata nde wonno laaci ne waɗi tew ne waɗi ƴiyal yo manque tataɓal e le ko noon mbiyata inchallah tigi noon tigi jarama ceerno o addi namdal gonga kadi o wi mo ganduɗa ene jogui ndamdi ndi ɓuuri hirande e mo ganduɗa ene jogui jawdi ndi ene manque hirande ko holko sellata hen layyede andi to banggue layya kam to banggue mashhuru madhhab malik ko ɓuuri lollude banggue madhhab malik koko timmi hitande lebbi 11 timmuɗi dammol ɗum woni mbaalu walla mbeewa so timmini 11 tan ɗum kam woni ko ɓuuri lollude won wiyoɓe lebbi 6 ene yona lebbi 10 ene yona fof ene ara risala to banggue madhhab malik lebbi 6 lebbi 10 hitande kono kam ko hitande kam ɓuuri jiccinde hitande kam so tawi hoddirama ngel joguiɗa tan ko dammol ngol lebbi 6 layyo basi ala joguiɗa ko ngol lebbi 10 ɗum tan joguiɗa ala moyen hebde dañgol hitande layyo basi ala kono sa jogui kanƴe tati foof a jogui ngol lebbi 6 a jogui ngol lebbi 10 a jogui ngol lebbi 12 ittoyemo 12 o eyyi ɗum ko noon pamirɗen inchallah tigi noon tigi jarama no feewi ceerno Hammat Diallo ceerno ngalo namdal immiri ko toon to Gambie kanko suka debbo o wi kamɓe ɓe jangguinaka banggue no lotgal lotirte ɓe jangguinaka haɓe mawni ɓe kellifama kono kam ɓe gandi tan kam so woni kam ɓe jotodirama ɓe jodire joom galleji mabɓe ɓe ko siwo ndiyam tan ɓe nawata ɓe loota ɓalli mabɓe ha laaɓa ɓe ganniyo kam ɗum tan mbaɗata kamɓe o namdi noon beele ɗon tan ene sella walla ala sifa goɗɗo biyeteɗo golla force ma ɗum waɗe tan andi yettode wodini Allah nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sunna makko o en risala ne haala tartib wonde anniya ɓolo ɓolo tan yonata anniya ma yaada e konngol anniya e konngol so ndendi kadi yonata ma yaada e golle anniya e konngol e gollal fo so ndendi kadi jonata illa bi muwafaqati sunnati sona ɗi ndenda ɗi kawra e sunna no nelaɗo Allah golliranno ni ko nden nafata deke longal ne so tawi neɗɗo o anniyima tan ne looto longal farille tan o naate weendu tan o yiggi ɓandu makko ndu ha laaɓi o waɗi hen ndiyam o socci ɓandu makko ha laaɓi o yalti o yehi lawol makko o lootima kono wona e sifa sunna de sunna kam wona noon wiiri sunna o no sifori ni yo waɗir noon o daña ko dañete hen ko inchallahu taala tigi so tawi noon eko heeƴi ndewe nen walla bisimilla en mbawi rewde banggue sifa o walla hanten jondiɗo eyyi bisimilla ceerno o hajumaji goɗɗi tan kono kam sen heeƴiɗan kam bisimilla eyyi sifa o so tawi neɗɗo o hoddirama o looto o annito nonno hunde foof koma anniya tawe hen fiɓata anniya bona looto longal farilla no ceerno wiratni radiallahu taala anu jomum ne yiiɗa haddito guddel no foti fo walla ko gembe jomum sooɗo juuɗe mum ha laaɓa walla o loota awra makko mun hakkunde wudde e koppi tan masalan nde lootata awra o noon ko nden wiya ko nden o anniyito nden o anniyito ɗon o fiɓata anniya farilla lotgal ngal on saha o loota awra o ha laaɓa gila tuggude wuddu ha yetto koppi tuggude wuddu ha yetto koppi yeeso e caggal nano e ñaamo ha laaɓa cer won wiiɓe amo sotto lawol gongol
so yiɗi o sorto hande o anni o ko salligi ɗo noon ɗo salligi ɗo sotto ɗo juuɗe makko de ngol ɗon coɗogol ko ngol sunna e lotgal he no ngol woniri sunna to bange salligi to ni hande ko salligi yo gufɗugol ngol ko sunna sabi neɗɗo o hayso hoddirama mo jogude lotal longal farilla o nawdani hen salligi longal ngal tan angal jogui sunnaji holɗum soɗade juuɗe de wufƴade sorɓinade maskude noppi hayso anni yaake salligade salligo o fo ha gasa longal ngal tan sunnaji mum ɗiɗo gueɗe nayyi kalaɗe koto sunnaji wona joni noon ɗo calli sa won wiɓe tawde ande o soɗinoma juuɗe makko awulan o soɗimaɗa ha gasi kono caggal tan ande o memi awra o memti awra o foof ha gasi omo wawi sottade lawol gongol omo wawi kadi yondinade ko soƴino ko joni noon ƴetta salligi o noon mo salligi o ko jiɗaɗo salligi o no yiiɗa kono yo teskito noon ɗo soɗi juuɗe makko de ngol ɗo coɗogol ko ngol sunna e longal he jaati so longal ngal ne ɗaɓɓiti coɗogol ngol o wufƴo kadi ko sunna o sorɓino kadi ko sunna wona o maska noppi ɗi masgol noppi ɗi kadi ko sunna wona e joni noon kono yo ƴettu salligi tan salligi o salligo ɗum ha timma so salligima ha timmi o leppina juuɗe makko de o mooma e dow hoore he wiyata o artirta lebbi ɗi do leeɓi ɗi o mooma hen ha gas so momi ha leltima ha gasi o rendina juuɗe makko de ɗiɗi ndiyam ha heewa o yippa e dow hoore he o loota ɗum ha tello les goddol ga o loota ɗum ha laabi tati o yigga ɗum foof ha wona laabi tati tawi ko debbo wonno o waɗa hen ndiyam o ɓoosa o ñoƴƴa ha ndiyam ɗam yettoyo nguur hoore wona joni noon o loota dande nde yeeso e caggal nde ñaama ha fotta hanti o yettima ɗo no ceerno mawɗo wiyata radiallahu taala lojje ɗo dande seŋiɗo o fecca hoore makko noon ɗon fecce ɗiɗi felso bange ñaama ngo woni endu makko bange ñaamo nawara walaba ngo ha yettoyo polum toŋi andi salligi o ndo salligino nane de amo anni yo e terɗe sallige ɗe ittude kadi janaba e terɗe ɗe noon deftere nde wiyata so anga nde o salliginto nde amba anni yo e sallige he ittude janaba gonɗo e ɗen ɗon terɗe on saha so looti ha yettima e ndiyam sallige ɗam o loota ha les nafɗe ga ha e caggal keeci ga e norol keeci ngol ha jokkodiri e ndiyam makko wuddu e koppi nane so ɗam korsodiri ɗam yettima o taaɓo o ara e hofuru bange ñaamo ndu o nawa ha yettoyo leydi tawde sallige makko o nana o feccanomo ande sallige ono sella feccede sa maski hoore nde a looti noppi ɗi ndo mbiyannomi a maski hoore a maski noppi ne sella jowa ɗon koyɗe ɗe mbasa lodde ɗe eyyi ɗum ɗon ne sella wona ne sella kadi lootade wona sallige o gasi ha laaɓi duttoɗa noon loota hoore nde laabi tati loota dande nde pecca felso ma bange ñaama ngo ƴetta gila dow ha yettoyo leydi duttoɗa kadi felso bange nano ngo indu nanru ndu ha yetto walaba ngo ha yetto polomtugi yeeso e caggal ha korsodira e ndiyam wuddu e koppi ndiwa janta e hofuru nanru ndu telloyɗa leydi so hoddirama noon salligi ma o a hedduno koyɗe ɗe sa looti ha yettima kolɓuli ɗo a dartoto duttanɗa bange nano o kadi ha yetto holɓundu bange koyngal nanal ngal kadi dartoɗa ƴetta anniya noon joni aɗan timmina salliga ma e lotgal ma loota ñamal ngal on anniya kadi ko on gondiniɗa ha joni loota kadi nanal ngal ko ni ɓe mbirata inchallah machallah ko noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo nanama famama ceerno namdal cakringal wonande namde garoɗe hande ɗe ceerno ngal ɗon namdal noon o wi ko won musidɗo goto ko ɗanninoɗo e nder ko ɗanni ko noon o windi lettere mo windi o noon o windi hen wonde ko séri joom suudu makko fodino ka no namdiɗo namdiri ni e nder hen noon nde lettre ari ha yetti nder wuuro ngo ɗo debbo woni ɗo e debbo yi hankkadi ha yettima ɗo lettre ari ha galle ɗo kono Allah waɗi kanko ganduɗo lettre o samrimo e lawol lettre o yettaki debbo o namdi noon beele ɓay lettre o yettaki debbo ceerno ngal timmi walla timmani ɗon jogui ko sifaji ɗiɗi nde o windata lettre o tawi ambo taññori ko alda e sikki sakka walda e dengue ko pelliɗo serde debbo o windi lettre o tan ha timmi cergal yani tawa suwa tawa taggude lettre o bon ɗo windi ha gasi ɗon taw sa timmi hen tan aɗa wawa janggude wonde o séri cergal yani ɗon so hoddirama noon ko dengue yomi seeɗa ala otomo seeɗa mo ronki tan taññorde dengue tan jungo ne winde kono noon ɓerde nde ne manki fiɓade ko ni o woniri ha gayni o taggi lettre o fewndima ha fewi o totti neɗɗo goɗɗo nawi ɗo bongol jangol cergal ngal fawi ko lettre o yettade lettre o yettima tan cergal yani so dogi o abbima lettre o yolde o hepti lettre o cergal hayti yande joni kanko ƴewata tawi ko taññornoɗo ko gasɗo ha gasi e serde debbo o windi lettre o gasi tan cergal yani ɗon e dow tabal ɗo windanno ɗo cergal makko yani tawi noon koye dengue ene fawi e lettre o yettoyade so yettima
shargal yana so yettaki hayti yande machallah non tigi jarama Ceerno Hammat laaɓi labti bandiraɓe nani kono kadi paami tigi rigi ko ni tigi sifori fodde hojmaji 5 kettorden ɗum noon karalla men nan woni koye naɗade mbeɗa andi ko puɗɗi tampude seeɗa jettima no feewi ɗum noon karalla o haysoko noddowo goto walla noddowo ɗiɗi tan mbawen barkidanade nder yewtere nde ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ko 77 784 44 42